ceerno ɓeddi wuro Soodi ɗo en calminanne juuro on e lonkagol ceerno Alassane Djigo eɗen nganndina ceerno ko lardunoɓe ko ɓe mbaɗoyi ɗum so woni ko yidde anndindema wonde koɓe kalduno ko ɓe mbaɗoyi ɗum ɓe nandirini kadi ɓe nandiri e koye maɓɓene kadi nandiral ngal ko sukaaɓe wuro Soodi fof ko wonde sukaaɓe wuro Soodi fof ene ɓirri daranaade l'islam o ɓe cuɓiima e ndeer maɓɓe ɓe ngannduɗaa ɓe mbindi inɗe mumen eɓe mbindi inɗe mumen so alhaali jiiɓoyima tawa koye ɓeen ruttete ko ɓeen gardina golle ɗe so hawranima min kaala inɗe ɗe nana sabu barkinoraade nanaɓe ɗo momin mbaɗi mawɗo fedde nde kadi ko ceerno Salihu ko pour malnoraade inne ɗe to wadde to dawɗum inne nde malnoraade ɗum malkinirogol moƴƴol hono Faalul Hasan Salihu min mbaɗi mo mawɗo inne nde ko kanko ardina fedde nde heddiɓe ɓe ndewna heen jooni noon min ñaagi fedde nde o jogano min nde jogantoɗa min de denndaangal ruhuji amen e ɓerɗe amen resdana min ɗum to ɓe o lonkiɓe to ɓe lonkiɗa ɓe o resda ɗum toon desda ɗum toon to cheytane heɓata tawa sange ene taari ɗum kono sange mo winomin sange mo mbinoɗa min hikka Sinthiou Garba ene jogii yimɓe on tata so taarima ɗumen so taarima ɗumen seyɗane yulata ɗum ngabbataka o resda min toon desda min toon beele jo Allah fandare makko e amen fandare ma e amen Allah hokkamo ɗum Allah hokkuma ɗum hokka min ɗum hokka ɓiɓɓe fof naftoraɓe min ñaago Allah noon Allah jurnata gurdam nde Allah jurnata gurdam ɗam gurdameje amen gurdameje amen hañum dafmitoro e ko min jahata ko julɓe fof naftoro Allahumma salli ala rasulillahi limtugol inɗe ɗe winomo yiɗi barkiniraji inɗe mawɓe fedde ceerno Sali o wino ceerno Alhassane wini ko noon sukaaɓe fof ne calmina ceerno ne juuro ɗum no ɓe mbino hanki ni ko noon tan ɓe mbi ha joni kala ko ceerno yiɗa ɓe jiɗa ko ceerno yiɗi fof ko ɗum ɓe jiɗi kala ko ceerno yiɗi ko ɗum yamirtaɓe ko yamiriɓe fof ne koɓe golloɓe eɓe gandi ene jeeya e ko ceerno yiɗa aada e bida ɗum ɓe kirsi ɗum ɓe beddoyima ɓe ñaagi Allah ne woto ɗum yiite o wiiɓe no ceerno Alassane wiiri ni tedde nde min gardini heen ceerno aada e bida ko min goppi sukaaɓe ɓe cuɓaama 45 duuɓi 45 seeri duuɓi 15 no wiiri ni o wi sukaaɓe ɓe duuɓi 45 fayi manan ɓe 16 en no wiiruɗaa ni mawɓe ɓe ne ñaagiima yo mbaɗe heen kañum enne ko yiɗɓe daranaade l'islam mawɓe ɗon ɓe kay ñaagiima no jiɗi watteede heen ko yiɗɓe daranaade l'islam min cuɓiima e maɓɓe noon ɓe cuɓiima e mawɓe heen hunde seeɗa jeeɗi ɗo ɓuri yantinde heen ceerno bisimilla min barkinoo yimɓe ɓe ceerno Salihu Thiam Mamadou Alhaji ɗaha si ceerno Abdourahmani Ba e Abdourahmani Ba e Aliou Djibi Sow e Mouhamadou Mouniru Sangot e Hammadi Dia Hamidou Kam Alhassane Djigo Ibrahima Ly Ahmed Tidiane Ly Bocar Ly Aliou Ceerno Thiam Samba Gamo Diallo Abou Djigo Tafsirou Sy Mouhamadoul Mansour Sow Mamadou Touré Djibi Ly Idrissa Thiam Mamadou Djiggo Seck
Souley Sy Souley Sy Abou Moukhtar Diallo Abou Moukhtar Diallo Salif Diallo Salif Diallo e Souleymani Ly e Souleymani Ly Abdoullahi Ibrahima Diallo Abdullah Ibrahima Diallo Aboubacry Diallo Aboubacry Diallo Demba Mina Diallo Demba Mina Diallo Demba Yel Ba Demba Yel Ba Alhassan Alpha Diallo Alhassan Alpha Diallo Djibi Samba Ba Djibi Samba Ba Ousmane Dia Ousmane Dia Mouhamadou Abdoullahi Ba Mouhamed Abdullahi Ba Mahmoudou Ba Mahmoudou Ba Boun Oumar Sy Boun Oumar Sy Abou Mamadou Diallo Abou Mamadou Diallo Samba Makka Diallo Samba Makka Diallo Alhaji Ba Alhaji Ba Ahmadou Yero Sow Ahmadou Yero Sow Thierno Oumar Sow Thierno Oumar Sow Abou Bass Abou Bass Oumar Khadijata Oumar Khadijata Ahmadou Sow Ahmadou Sow Moukhtar Diop Moukhtar Diop Idrissa Diallo Idrissa Diallo Bokar Thiam Bokar Thiam Moussa Kibbel Ly Moussa Kibbel Ly Abdourahmane Diallo Abdourahmane Diallo Ahmadou Ba Ahmadou Ba Tafsirou Hamidou Tafsirou Hamidou Yahya Bolol Ba Yahya Bolol Ba ɗum ko sukaaɓe ɓe ɗum ko sukaaɓe ɓe mawɓe ɓeene min limti heen Alhaji Ousmane Korera mawɓe ɓeene toɗɗaaɓe toon e fedde he Alhaji Ousmane Korera Alhaji Mahmoudou Dia Alhaji Mahmoudou Dia Alhaji Souleymani Camara Alhaji Souleymani Camara Alhaji Djibril Moussa Ba Alhaji Djibril Moussa Ba Alhaji Mahmoudou Abal Sy Alhaji Mahmoudou Abal Sy Alhaji Oumar Sall Alhaji Oumar Sall Alhaji Ahmadou Ba Ama Alhaji Ahmadou Ba Ama Diakel Sow Diakel Sow Souleymani Sangot Souleymani Sangot Abou Beydari Diallo Abou Beydari Diallo Yero Kumba Malaɗo Yero Kumba Malaɗo Sall ɓe ngoni mawɓe ɓe wonɓe fedde heɓe gaynan Yahya Ba Idrissa Ba Idrissa Ba Moussa Ba Moussa Ba Sogui De Tafsirou Sy Ahmadou Dembélé Yahya Sy Hamidou Diallo Moussa Dia Boubou Dia Abdourahmane Beydari Diallo Khalidou Oumar Diallo e Ousmane Dia o wiyene salmina on no moƴƴi nde jokkoro duwawnelaaɗo Allah o sallllahu alayhi wa sallam o wi omo jokkoro duwawnelaaɗo Allah o sallllahu alayhi wa sallam ñaagi Allah nde o ñaagi Allah yo Allah wallitirmo sagataaɓe leñol ngol sallllahu alayhi wa sallam Allah ƴetti Allah rokkimo ɗum o haali ɗum ne kadi o wi nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi سألت ربي أن يهب لي أبناء العشرين من أمتي فوهب لي إياهم من ياجيم جومرادو تبارك وتعالى يوالترم سقطا بلنجل وصوري بدود نوغاس الله ركمو وويدم نون gila ndeen haa hannde ko kanko tan woni e sunna hee kanko hoore makko omo jogii jaati ina e ndeer sunna hee on ɗon jaati ko kanko kono soowretee ko witte on ɗon wutte omo heddii keddagol aduna o kala duuɓi temedere timmi ƴettat on wutte ɓoorte e neɗɗo ɓoorninooɗo ɗum ɓoornane goɗɗo so on ɓoornima ɗum o wonta on wonamo ɗo wonti ɗum ɗo tawde wawa wontudemo kañum kono so wontimo ɗum o wawat wondemo kam ɗo wonti ɗum ɗo so wonti on o wi so wonti on wonimo
feeñimo on wona kanko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonamo e nder sunna heen e nder sunna heen daro darnde makko sedde nde o ñaagino Allah nde nden suppito nde satoomo e nder aduna hee fof fodde ɗo Allah haani ɗum e gollude sunna ɗum hestita e ɓerɗe maɓɓe hestita e ɗemɗe maɓɓe hestita e golle maɓɓe heddo noon ko Allah rokkiɓe heen ɗum feeña ko Allah suwa muyde taw ɗum heddo taw feeñira no Allah muuyiri ɗum oɗo sa'a noon duuɓi temedere timmi kesɗitgol ɗum yonti ala ra'si kulli mi'ati sanatin mujaddidun ina e dow kala duuɓi temedere timmuɗe kestitinowo sunna o hestita ngol kestitgol ko ɓornade on wutte makko o on wonamo to ma'ana makko on noon en jiyani ɗum taw wi on noon en jiyani ɗum taw kono oɗo sa'a golle makko e sifa makko e alhaali makko feeñi woni koye yaade ɗum noon feeñat e ɗemgal kala juulɗo haala sunna e haala diine o haala l'islam o haala yimɓe l'islam haala fedde l'islam so tawi ko haalirɓe ɗum aduna kaalat ɗum so haalirɓe ɗum Allah kaalat ɗum ñalawma hande o ha aduna o hawri kala ɗo l'islam yettino konngol yo l'islam rendit konngol yo en gollu sunna huftidini aduna o ɗum iwi koye hadaratal ghaybi huftidini aduna o fof no kaliten ɗum ɗo ni sa yehi Dakaru ma taw ɗum ɗo sa yehi Abidjan tawa ɗum toon sa yehi to arabeɓe tawa ɗum toon sa yehi to leyɗele tubakoɓe ma taw ɗum toon ko waktu mum woni oɗo qarnu ko ɗum feeñiri duuɓi temedere fuɗɗiɗi joni ɗi ɗum feeñiri alay saago fof en peeñira ɗum enen noon eɗen paadi on neɗɗo ko adi nde o yettoto Allah muuyi yo en gollu ɗum e nder men yo en gollu ɗum e koye men yen gollu ɗum e hoddiɓe men en kaalani goɗɗum ko laɓɓinde tan sunna o ɗum kalɗen ittude aada e bida ko ɗum kalɗen yimɓe fof noon wuro mumen ɗo goni ɗo nden fatarare ko kamɓe lomtina ɗon wuro fof Allah wi tabaraka wa ta'ala caggal nde o itti wonnoɓe ɗoɓe watti en ɗo ɓen jeehi jaade e jamiroje makko so moƴƴinno jaadi hen so moƴƴinano jaadi hen konngol kanko jogii ko moƴƴi hen ko kanko jaɓata ko moƴƴani hen ko kanko yaafoto so jolama heddi enen en lomtinama ɓen thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim min mbaɗi on lomtiɓe fil ardi e dow leydi wuro soogi min ba'dihim caggal babiraɓe yaaɓe ɓe onon ne linandura kayfa ta'malun min yiya onon ne ko golloton min jiya onon ne holko golloton min jiya onon ne ko mbaɗon golloton min jiya onon ne ko gollanton Allah ko ndeñir
jomira ko no mbaɗan toon sunna no mbaɗan toon sunna o no mbaɗan toon ɓikkon mon no mbaɗan toon ɓikkon mon kon tawde noon ko enen jonta o wi tawde enen jonta ɗum en pelliti to Allah en pelliti to Allah wonande Allah wonande Allah an akhirina o wi ha gaten hen enen fof ɗo yarete ɗo yarete ɗo yarete hande yarete hande koye jihadul asgari koye akbari jihaadi mawɗo o holi on jihadu nafsi habde fittandu silama ala silama tawaka gawal ala jambere ala fetel ala fetel ala woodi hande ko kawren mbaren gaño aaday mbaren gaño ɓeeteɗo aaday bida o kono noon heɓorto konu ngu ina haɓa e aaday bida konu ngu ne haɓa e aaday bida tawa ko fofof heɓoto koye ɗe gueɗe koye kawral e kolodiral e jettodiral ɓerɗe e ballodiral kawral e kolodiral e jettodiral ɓerɗe e ballodiral koye ɗe gueɗe nayyi ɗeɗo gueɗe nayyi noon heɓota ko hande tawa ko dental illa min indi rasulillahi o wi so wona taw ummi koto nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam li annahu sallllahu alayhi wa sallam sabu kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wa'adahu rabbuhu o wi joomi ko fodanimo an yahaba lahu abnaa 20 min ummatihi wonde rokkunuma noon rokkimo ɓiɓɓe yaroɓe duuɓi nogas e leñol makko ɗum o heeɓi ɗum o heeɓini muallafatu bayna qulubihim gowondirgol hakkude ɓerɗe mabɓe taw ɗum ummi koto Allah ɗum waɗi so selle ɗe dari so seɗɗe nde darima so darima no jiiruɗen ni ma yantu hen ɗeɗo gueɗe ma on keeb kawral ngal on meeɗa heɓde wona to arwande wona wattan so Allah haaji keɓonne kadi pellital e gollude ɗum o jiiɗa e pellite moon jawtuɗe keɓonne kadi laaɓal añde aada e bida añde pankare e yidde peewal ɗum ne kadi tawa fotano noon huftidintano hono ni ɗum iwata koto Allah on sa darano ɗen sunna o mawɓe men ɓe kamɓe ko kamɓe jeeyi konngol kamɓe jeeyi haala koko ɓe kawri ko ko hawrani ɓe ko ɗum ɓe jognata en ndenanen ɓe ɗum ko kamɓe kawrata e ko hawrani ɓe ko ɓe mbiya en gollanemin ɗum ɗo enen ken soldeteɓe tan minen ko ɗum soldeteɓe tan gollanoɓe l'islam gollanoɓe sunna gollanoɓe tijani gollanoɓe enɗam kono ko kamɓe gardi en kala ko ɓe mbi ɗum kam en golli ɗum so Allah haaji wondude e ballal Allah min ñaagui Allah o wi emin ñaagui Allah nde fedde nde Allah limata ɗum e wonnoɓe e ñaamo nelaɗo Allah ɓe toon maɓe tawne fedde ndena toon maɓe tawne kadi fedde l'islam nde ene toon garɗo fof du o yaha hay goto yarata ɗon ndiyam sabu ɗum so en firtani ɗum ɗum firtat en jomiraɓe galleji aɗa huufi ɓesgu ma muɗo huufi ɓesgam ko an fewjanta ɓe min fewjanta ɓesgam mayde jola ndonoɗamo gubboya garta an tawta ɓesgu ma ko an namnete hirande an namnete bottari ɓe kulani ɓe mbembaka ɓe tobani ɓe mbemani eɓe gandi saɗa wuuri ɓe ñamat ɓe jarat
musidɗo ma onon a ubboyi musidɗo ma mayɗo o noon a ubboyi ɗum omo acci noon ɓikkon omo acci ɓikkon e rewɓe buumiɓe jooɗiɓe buumiɓe jooɗiɓe ɓikkon alyatima on ɓikkon alyatima won wuro tan renda fof ndendoya toon fof ndendoya e on galle tuuyaɗo tew fof tuuyaɗo tew fof wiyana jaɓoya duwaw wiyana jaɓoya duwaw ɓe fof ɓe ndendoya toon kamɓe fof ɓe ndendoya toon ko accino e dammiron ko ɗaccino e dammiron ɓe kirsa ɓe ñaama ko accino e maaro ko ɗaccino e maaro ɓe ñaama ɓe ñaama ko accino e gawri ko ɗaccino e ngabbon gawri ɓe ñaama ɓe ñaama kaalisal ɓe ñaama ha ɗum gasa jonte ɗiɗi tati nayyi ha ɗum gasa ɓe goppa alyatimaɓe ɓe goppa alyatimaɓe e karawal jorngal ha wona kamɓe ƴettata ɓe mbatta e ɓesguji maɓɓe wona kamɓe ƴettata kono ley yatima wonɓe mbatta e ɓesguji maɓɓe wona kamɓe feccata koɓe dokkano ɓesguji maɓɓe ɓe nawana wona kamɓe feccata koɓe dokkanno ɓesguji maɓɓe ɓe nawana ɓe alyatimaɓe ɓe ñaami ko babiraɓe bamaɓɓe acca ɓe ñaami ko bamaɓɓe ɗaccannoɓe fof ɗum en poti firtude ceerno wi en dey ɗum en poti firtude ɗum ɗum noon firtama ɗum kadi paamen ɗo rewi ɗo fof firtama hen ɗum waɗi duwotoɗo hay ndiyam yarata e on galle han kadi ɗum gasi tinnoɗen e ɗum jaɓen ɗum sen kollama ɗum jaɓen ɗum so en kollama ɗum jaɓen ɗum tinnoɗen kadi e laawol tijaniya ganden tijaniya kañum tan gasnata ko kañum tan gasnata oɗo zamanu rewɓe hande ko tijaniya tan nafata ɓe worɓe ne kay ko noon sabu korɗo Allah fof ko awra fof ko suturo meho o sayno wutte o sakkanani ɗum hay hunde o wakkito kadi on dolokki wutte o fawa hen tukkude nafɗe makko ha e goñolli makko fofof wona boowal o yarani e bedda gorko mo hawri fof yitere gorko o fawo e makko to ganduɗa ko joom galle makko tan ɗum dagani yiide ɗum goɗɗo daganaki ɗum jomum worani tan so hawri e jaltuɗo jama ko ni o waɗata ɗum omo wawi ñifde annoraji makko moƴƴerɗi o henno fof bakkatuji ɗi fof noon ko rewɓe mbindante ɗum waɗoɓe noon ɓe onne kadi samori kaddoriɗo wudere wotere fawi hen kamisel daɓɓel yaara noon seyɗane anda dañi pittol rewa e makko so fanima worɓe tan wonta hendu o weɗa comci makko ha bu'e makko peeña boowal ɗo ganduɗa haymo jiiɗi nene e baba daganaki ɗum hiide ɗon e makko ɗum en poti firtude ceerno wi en ɗum en poti firtude ɗum korɗo Allah ne yamira woppude comci mum daaso e leydi daganaki gorko so waɗi tan maleykaji kuɗan so kanko gorko o waɗi comci makko daasima e leydi maleykaji kuɗan mo kono noon korɗo Allah kam ene rokka ɗum hay soye dow soɓe noon yo daas tan so yawti soɓe o ko ari kadi e leydi laamdi on sangaɗo daasino e soɓe ɗo laaɓi so yiɗi yo juulir noon ɗum fof ko ha suuro ɗum fof Allah waɗirani mo ni ko haɓa suuro gartiren kadi murnaje ɗe won garowo so en jawti soɓe jawti won garowo o anda mande kono so ari kala mo tawi e ko haalanta en ɗo joni ko on dey yo andu koye jaam wonata kala mo tawani noon e ko haalanni en ɗo joni ko on dey so garowo o ari on kam ñallata e jaam walata e jaam ala o ñallata e jaam o walata e jaam ceerno wi ɗum noon jaɓen joni ko yamira ko jaɓen ɗum jokken en ɗam
tikkodiral e taƴodiral e ñohodiral e toñodiral e dukoji haqqeji koddigal jaafodiren ɗum hiɗɗen ɗum e ɓerɗe men ceeki so politique waɗi ɗum politique yettata ko Allah politique koye yettata ko Allah neɗɗo ko yettata ko Allah wata waɗɗo ɗum sa waɗɗima ko yettoyta ko Allah andu koye an a yettoyta Allah a yettoyta Allah politique ko aduna waɗete e juuɗe tan waɗe e keɓɓe ɗemgal waɗe e koyɗe kono koye memata ɓernde sabu ko memi ɓernde fof yettoyto Allah ko yettoto Allah e maako ɗum yo taw koko yettini so wona ɗum an koye a nangete tinnoɗen jaafodiren ceeki men kala ko jolno hakkudeji men ceerno wi yon jaafodir ɗum jaafodiron ɗum ha ɗum laaɓa so en jaafodiri ɗum damude yurmede uddito ko nduwiɗen fof Allah jaabo ceerno wi jaafodiren ɗum so en kaljitiɗo joni ma en jaafodir enen fof kala jaafiɗo on sanga o yaafe Allah yaafomo julɓe jaafomo so julɗo yaafnima hoddiɓe mum o yaafima kadi hoddiɓe makko laabudde hoddiɓe makko ɓene jaafomo so ɓe jaafakimone Allah kam yaafomo ko woni hakkude makko e Allah e ko woni hakkude makko e yimɓe fof tawde o yaafnima tawde kankone kadi o yaafima o yaafnoto noon o yaafno so en nangi laawol tijaniya ngol ñande nanguɗen en laaɓi ñande heen e bakkat hono no ñalawma mo joomum jibina o no laaɓiri ni laaɓiri noon ñande heen so wirdi kanko e nene makko e bam makko e ɓiɓɓe makko e resodirɓe makko e esiraɓe makko kamɓe fof koɓe yaafaɓe nanneteɓe aljanna koɓe nanneteɓe aljanna ɓe kasbetake ɓe lettetake ɓe loretake nangue ñalawma darga ɓe jiyata nguen nangue noon ene fasna ngandi ñande hen kono ɓe jiyata nguen ɗum ko tijjaniya heɓorto bakkatuji ɗine koɗi jaafeteɗi so joomum anniyima yaafnade e yaafade tawane kadi o anniyaki wadde bakkat so wona ɗum kasbaɗo hande fof nangete ɗum waɗi en jiiɗa furgude hay goto ceerno wi ɗum waɗi ɓe jiiɗa furgude hay goto ɓe jiiɗi ko fof nanga lawol tijjaniya kala tan naɗɗo hoɗande ma o fofti julde tawi omo fuɗɗi ɗum fofof yo nangu lawol tijaniya sabu tijaniya maayo ngo fof ko ɗum maayo ngo fof ko ɗum fof ko rokka cheikh na ahmada tijani radiyallahu taala anhu kono noon wirdu ndu kam huftidinani en jontuɗo fof yo nangu naɗɗo hoɗande fof yo nangu laaɓɗo yo nangu keddiɗo o yo taamu nanga ñande o laaɓi fof o jokka oɗon kalne sarɗiyeji ɗi so ɗi gasi yiɗɓe nangude laawol ngol ɓen keddoɗo nangunoɗo mo wirdano ma birdunoɗo seeɗa o woppi ɓeeɗo fof nangi tan koko waɗɗe dow maɓɓe nangidde heddiɓe ɓe on sanga hoto ɓe purgu hay goto tawɗo komo nanggani ceerno wi tinnoɗon onon gadi jotodirde ko onon joyi gadi jotodirde makko ko onon gadi jotodirede e matam naɓe ɓe woto matam daɗon e moƴƴere
sabu hannde ujunere e temedde jeetati nannguɗo laawol tijaniya e Matam ɗo Matam ɗo e nder balɗe ɗiɗi ɗum noon onon gadiɓe ɗum ko onon dey gadiɓe ɗum to jotodiral kala so sarɗiyeji gasi kala nanngunoɗo no wirda yoɓe dutto nder galle to on ɗen yo duttoto nder galle to mo nanngano ene yiɗi nanngude on heddoɗo e batu he nanngunoɗo woppina kadi heddo e batu he nanngunoɗo wirdi caggal ɗum woppi on kadi heddoɗo e batu he ha o wawa yiide nanngoɓe ɓe on fanga o rokkaɓe laawol ngol kono ko adi ɗum noon onon fof keɗoɗon sarɗiyeji so ɗi gasi jaafodiron so ɗum gasi ɓe kestitinana wirdoɓe ɓe o hestitanana wirdoɓe ɓe so ɗum gasi kamɓe duwoɗen on sanga duwoɗon kamɓe ɓe jaaha onon hestitanaɓe ɓe jehon heddo nanngoɓe ɓe keddo e batu he yawno haalande sarɗiyeji laawol ngol ko nogase tati sarɗi gaɗana o ko ceerno mo nanggata o yo taɓaɗe yanana ko sakkitaɗo sakkitoɗo sewiɗo ha e Cheikh Ahmed Tidiane hono ceerno mo jogorɗon nanngude hannde o ɗiɗi an nanngowo taɓa alda e wirduji waliyaɓe hay wotuɗo saɗa jogino a woppan nanggata tan ko tijaniya kadi sa nangi a juurata ko walimo jeeya kay laawol e foti ɓurɗo walla ko mayɗo juuratoɗa ko annabaɓe sahabaɓe tijaniyankoɓe nayi tawde ko gorko sa nangi a renodirat waktuji ɗi jo e dental to jama so tawi ko debbo a renodirat waktuji ɗi jo e suudu ma so waktu yoni calligoɗa laaɗa murɗoɗa fodde murmare ceerno winoma nde naatoya jama naatoya suudu ma juula toon joyi a yiɗat Cheikhna Ahmad Tidiane ko ɓuri ko nat wuro Soji ɗo